weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jalluɓe dunde jamungela yerimale loobali haade bere makama tumanna kantora kon waktu yoni hato kahe kame gemu e gemu yela ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal diɗɗallundo kolliti kikiɗe hande o ma juɓɓin seppoji men e yeeso jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi préfet mo Dakar holliti koko haɗa ɓe kolliti hayso haɗama koɓe yuɓɓinoɓe seppoji mabɓe toon to leydi Mauritanie nelaɓe taw kadi ko union africaine loyndade ko fatte sumgoji bannoɗe nder leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe jillima yogay bureau ji ɓe jiyani hen caɗele oɗo saaha mo gonɗen gueɗɗe kala andewi lawola toon to leydi Mali e nder nokku sal mawɗo no fewi kene ujunnaje tato e temedde tato neɗɗo taw kadi ko sal Amadou Ama Paté Ba ko toon tigui kanko Ibrahima Boubacar Keita o dari o wondi gam huccidde e ɓesguji leydi ndi kala mo jogoro leydi ndi nunɗal kame potala toon to Guinée Conakry hetan ɓe gollotoɓe kaggulaɗe mo Conakry kolliti gollotoɓe dottin golle mumen caggal nde ɓe pamani sifande hakkude leydi Turki kame leydi Guinée Conakry kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jam gondaɗo Demba Aleli ko ɓiyuma cankiɗo Samba Diye ko ɓiyuma cankiɗo Sidili ko ɓiyuma cankiɗo Aissata Li ko ɓiyum cankiɗo taweteɓe toon to Dunde kame jalluɓe Sidi Ngaya Si ko ɓiyuma cankiɗo Amadou Ngay Si ko ɓiyuma cankiɗo Abdoulaye Si ko ɓiyuma cankiɗo Rougui Si ko ɓiyum cankiɗo taweteɓe toon to États-Unis d'Amérique Demba Dramani Aljuma ko miñuma cankiɗo Cippowo Dramani Aljuma ko miñuma cankiɗo kamɓe noon ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe jaltugola aduna taw kadi ko biyetenoɗo Banu Dramani Aljuma yalti aduna toon to jalluɓe yalti aduna toon to jalluɓe ñande aset ɓennuɗo henno jamma ene joofi aleta nden o yalti aduna kanko noon o yaltiri aduna ko duuɓi temedere e duuɓi ɗiɗi toon to jalluɓe Amadou Madiawa Dem ko miñuma cankiɗo yero gewel Diallo ko miñum cankiɗo taweteɓe toon to Dunde eɗen nelda duwaw dendagal bandiraɓe dundenaɓe kame jalluɓe naɓe kala jaltugol aduna taw kadi ko biyetnoɗo Banu Dramani Aljuma yalti aduna noon ko toon to jalluɓe ñande aset ɓennuɗo hen o toon to jalluɓe yalti aduna ene joofi aleɗa yaltiri aduna noon ko duuɓi temedere e duuɓi ɗiɗi en neldi duwaw dendagal bandiraɓe kala ɓe ngullo dendagal jalluɓe naɓe kame dunde naɓe ko taari jalluɓe dunde kala ha toon to Jamungel e ko taari ɗum kala taw kadi yettini ɓattake o ko en ɗama Kuseri naɓe taw kadi ko taweteɓe toon to jalluɓe taweteɓe toon to États-Unis d'Amérique ha toon to dunde kala ɓattake goɗɗo ko fate banggue larte taw kadi ko majjere majjiɗo wiyete ko Abou Mbowa kanko noon o majji guila hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegom o majji noon ko toon to Congo Ponnoir tuma kadi nde woɗɗanni toon kanko noon ko jibinande leydi Mali o yalti Mali noon nde wari toon to Congo o jeeya koye wuuro wiyetego kahe noon woɗɗani ñoro no fewi nden wari toon to Congo Ponnoir ko toon tigui o wonno fin suba gotan o yeehi kanko noon wiyete ko Abou Mbowa guilde noon hawde saaha mo gonɗen hay goto yiyanimo o jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi mbiyana 1987 nden wo jibina toon to Mali e noko biteɗo kahe taw woɗɗani ñoro hitande ujunnaji ɗe sappo e jeegom woni 2016 ko nden tigui o majji toon to Congo hawde saaha mo gonɗen o yiyaka bammakko noon wiyete ko Ceerno Oumar Mbow nene makko wiyete ko Mariama Thiam e kala noon jiiɗomo yo jokkodire biteɗo Djiby Mbow ko mawni ko gonɗo toon to Congo Brazzaville mbatta ko 00 242 05 54 24 240 kawrata koye biteɗo Djiby Mbow walla kawrata e miñi ko toon to leydi Mali biteɗo Abala
Mbow mbatta ko 00 223 76 25 49 96 walla mbaɗa biteɗo Malika Thiam ko mawni ko tonto leydi Mali mbatta ko 00 223 666 13 675 665 tonto leydi Mali mbatta ko 00 223 666 13 665 tonto leydi Mali taw kadi majjiɗo wiyete ko Abou Mbow majji gila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom hawɗa saaha mo gonɗen o yitaka eɗen ñaagui bandiraɓe kala jiiɗomo yo tinno jokkodira e ɗeɗo hen tongoɗe beele o wawa yiitede kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare naya silto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji men ɗemgal pular ma en kaale sitin taw kadi ko moɓodiral yiiɗi wadde ɗum ko catal biyetengal franc taw kadi ko rendimɓe sembeji men gam darade wiide jadani e ko Khalifa Sall wutte mum teddungal ko fate banggue mairie de Dakar ko itta e mum ha laaɓi e hollirde kadi wonande oɗo saaha mo gonɗen leydi ndi no joguirani ɓe jadani hande ɓe jadani hen janggo e gardugol PDS taw kadi yalti ɗum ko biteɗo Assane Ba goto e ɗo waɓe guinol PDS ɓe kolliti hande hay so tawi woni kam préfet mo Dakar holliti wonande kay kañum e hoore mum yadani hen hande yadani hen janggo taw kadi ko biyeteɗo Aliwa biyeteɗo Aliwa taw kadi ko biyeteɗo Aliwa Samba holliti kañum oɗo saaha mo gonen koko haɗa oɗon sitina taw kadi ko jogorɗo wadde toon to yesso jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi oɗon sitin ko kaɗaɗo kono kamɓe ngalɗo hen diɗal ɓe kolliti hay so tawi woni sitino haɗama haɗataɓe yetta toon gam wadde toon seppoji mabɓe haalde toon ko ɓe jiiɗi haalde ko so tawi kam woni ɓe pelliti wadde ko ɓe jiiɗi wadde ko kam so renaki gañiɓe kewaɗa ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale hujjikintoɓe Khalifa Sall mbindi ɓatake oɗo hen subaka hande nawi toon to Sudu Ñawore towdu gam hollirde wonande wutte teddungal Khalifa Sall ko itta ko ɓe jadani hen aɓe nodditinde ɗon Ñawore faade toon to Sudu Ñawore towdo caggal muɗum noon kanko Khalifa Sall subaka hande o werla kay mo joguino taw kay ko werla mo maire Dakar fonno jogade won tottiti ɗum ha laaɓi ha wi ceer oɗo saaha caggal kay o natti wonde mairie mo Dakar ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba kalen ko fate banggue dawrugol Benno Bokk Yakar oɗo hen wiyete ko Serigne Abdoulaye Lahata Mbacké Gaynde Fatma kanko noon wo holliti kanko ardi APR toon to Touba wo holliti oɗo saaha mo gonen yidde makko ko rendinde Toubanaɓe kala beele kadi horejo leydi Sénégal ne wawa lamtade e dawal mum ɗimmal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenaya haɗani ɗon tan debbo goɗɗo biteɗo Mame Khayri Mbacké taw kadi ko ɓi Serigne Murtada kañum e hoore mum rendini yoga yimɓe ɗeɗo hen balɗe gam hollirde yidde mum oɗo saaha mo gonɗen ko rendinande horejo leydi Sénégal e Touba cifanɗe jonɗe no fewi beele kadi ene wawa ƴamoyde e dawal mum ɗimmal lefol laamu e nder leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale permis biométrique taw kadi ko fate banggue permis dognirteɗe werlaji e wiide jayde witede RFM fuɗɗima subaka hanki o e nokkuji kewɗi kala kay jiɗɗo fewnude permis mum ko fate banggue permis biométrique oɗo saaha mo gonɗen e fuɗɗima fewnede e nder Dakar kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ɓeɗo hen sukaɓe tato ñawaɓe hanki lebbi jeegom malelo e kaso e gonɗon wiyete ko Boubacar Diédhiou goɗɗo wiyete ko Saliwa Kouma e goɗɗo wiyete ko Libasa Diawa kamɓe noon ɓe nanguira ko poɗɗe taw kadi ko poɗɗe bonnoje deedi ko ɗum tigui woni koɓe jeeyata ɓe jagguira noon ɗeɗon poɗɗe ñawre mabɓe yani hanki mabɓe lelo ko famɗi ko kala lebbi jeegom e kaso ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to cité Keur Gorgui tonne kadi ko gorko biteɗo Baba Galle kam tigui taw kadi ganduɗa ko ouvrier gollotoɗo ko fate banggue bâtiment 6e étage ne jayde holliri wonande kay so tawi ko jando walla kanko weddi hoore makko ɗon ɗo yani kam o heddotaki e wonki oɗo sanan darniɓe haqqe innamade ko fate banggue gollotoɓe kolliti e wonande yogay gollorɗo yo mbattu haqqillaji men gam ɗoftade haqqe innama ade ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ko fate banggue halfinaɓe weyoji taw ko diƴƴe ɓe kolliti e nder falde Tambacounda ha fayen ma Goudiri oɗo saaha mo gonen walla ñalawma hande ha fayen ma janggo
mattoɓoli mawɗi jippotona aɓe jertina yimɓeɓe noon yo nden to yogay nokkuji siftinde noon e nder fuladu ha fayma ko taari ɗum kala ene anda so tawi toɓoli jippima saaha kala jamgon ƴiwonde ne keewi sortade gagne yimɓe ɗum noon mbasi yimɓe nde mbawata rentade caggal oɗo saaha mo gonen kulhuli mawɗi ne joga ɗen diƴƴe tene kadi yokkilirama yogay nokkuji puɗɗima yolade e nder leydi Sénégal sen wi toon to Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliti taw kadi ko jillu hoorejo leydi Mauritanie toon to Chine ñalawma hanke o sakti toon konnguɗi makko o holliti wonande Afrique du Nord taw kadi ko Mauritanie ko taari ɗum kala oɗo saaha mo gonɗen ngaalu ene tawe e nder nokkuji muɗum o holliti noon ngaalu ko fate banggue ndema e gaynaka kame awo kala waɗeɗo hen leyɗele kala ene kuufi ɗum tene kadi ko faggudu mawdu woni ɗon o holliti kadi Jeune France mo Nouadhibou caggal hitande ujunnaje ɗe sappo e jeegom ha yettoyo hitande ujunnaje ɗe sappo e jeenayyi taw kadi huufi ɗum ko ɓeɗo hen witeɓe chinois ji goni toon ene golla ne jaltina ngaaluji goni toon o holliti haɗo saaha mo gonen ngaaluji kewɗi nan toon cuuɗi taw kadi ɗiɗo hen ngaaluji kala so tawi jaltinama ma waw naftude e yoga e windere nde kala kanko hoorejo leydi ndi noon o holliti kanko hoorejo leydi Mauritanie Mouhamadou Abdel Aziz o holliti wonande ɗiɗo hen nokkuji so tawi kaldigal kame beldal waɗi hakkude mabɓe e nder ɗeɗo hen leyɗele kala o haali noon ko inde Afrique du Nord kala o holliti wonande ɗeɗo hen leyɗele kala so tawi kaldigal waɗi ko ngaaluji kewɗi cuuɗi toon ha oɗo saaha mo gonen taw kadi ngaaluji ɗi hay goto suwa taw memdeɗi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Sahara Média ɓe kolliti wonande Union européenne taw kadi ko nelaɓe arde loydade wonande sumgoji bannuɗe ñande lewru septembre e nder nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɓe jillima kene fotta wonde ujunnaje 4 e capanɗe jeetati biro ɓe kolliti noon haydara ɓe jiyani so wona kay e sumgoji ɗi kala ndewi lawola kikiɗe hanke o tigui ɓe ɓangguini kabaruji mabɓe walla ɓe cakti ɓataki mabɓe kolliti aɓe jaara laamu leydi Mauritanie tuma kay nde sumgoji ɗi kala ndewi lawol waɗani kareli waɗani gañi waɗani fiyaɓe o holliti foof rewi lawol e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiyete alahbar ɓe kolliti wonande noksata jencudi fuɗɗidi yaltude e kala temedere ko capanɗe tati fuɗɗi yaltude oɗo saaha noon ko landata wassul woni yeeso rewi hen noon landa IPR rewi hen landa gorka mbiyete IFP ha oɗo saaha mo gonen résultat ji ɗi ne jaltira seeɗa seeɗa kono kam suwa taw yaltidde ha laaɓa catal biyetengal seni holliti ɗo e balɗe garoje ma résultat ji ɗi kala jaltu ha laaɓa e nder leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaali landa mbiyete kata wassul ɓe kolliti mette mabɓe no fewi ñalawma hanke o ɓe cakti ɓataki mabɓe kolliri mette mabɓe faade wonande préfet mo Darou Naima e tuma kay nde yeehi naati e nokku seni taw kadi ganduɗa uddir toon e yogay gueɗe wat toon gueɗe ɗe pewani tene kadi kamɓe ɓe cofni ɗum no fewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaaha toon to kay heydi sumgoji baɗɗi toon ñande goo lewru septembre ma en ketto hen musidɗo men Sy Oumar Sy toon to kay heydi ma wartani hen taw kadi ko sumgoji baɗɗi toon to kay heydi hande woote ñande samedi ɓennuɗo ɗo yenne o yaari no foti yaarude ni ne wonno no hulano no fayano kono noon wonti ndiyam galas ñande woote samedi ɗo e Kayhaydi yimɓe ɓe mbayi kono dendiraɓe ni fijirde e jaleede goto fof ari wootani mo foti wootande o hooti galle mum ala hare ala duko ala haydara ala bonandeji fof rewi no foti rewrude ni ñande dimanche nde résultat ji jaltinama hakkude RDI e IPR ko ɓeɗon jahata deuxiéme tour o noon wonete ko le 15 septembre inchallahu rabbi hi ɗo noon e Kayhaydi ko jaam e kisal hay goto dillani hay goto daalani goto fof nane haajuji mum woote eɓe lippade deuxiéme tour inchallah ɗo e le 15 septembre jaam e kisal e dendagal hettiyankoɓe
si Oumar Sy toon to Kayeyde eɗen mbiya tan yo sumgoji ɗi kala ndewlawol yimɓeɓe ganda ko sumgoji ko dawrugol potani tikkodirde potani habde yimɓe kala pour wonde ko neɗɗo goto moni kala ene jogui haqqe suɓade mo yiɗi emo yiɗani kala sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali hoorejo leydi ndi biteɗo Ibrahima Boubacara Keita palais de la culture culture Amadou Ham Paté Ba taw kadi koye sal mawɗo no fewi kene foto wonde ujunnaje 3 Ibrahima Boubacara Keita ko toon tigui dari suuti junggo mum ñaamo mi wondi mami jogoro leydi ndi jaam e kisal e nunɗal ɓiɓɓe leydi ndi kala mami fot mami daro mi nunda mami gollu mami yaltin e yoga e caɗele caggal nde wodari e yesso ɓeɗo henna taw kadi ko halfinaɓe cour constitutionnel leydi ndi e jeenayo taw kadi ko nunɗoɓe suɓaɓe yo gardo e ɗiɗon nokkuji ko ɗon tigui woddari wondi e ɓiɓɓe leydi ndi kala mawo joggoro laamu ngu jaam e kisala e ñalawma hande o ko jango waɗi toon to Menaka ɗon ɗo Ibrahima Boubacara Keita fonno darade ne wonda ko toon tigui jango waɗi taw kadi ko obiji bedda weddi noon ko pelle ceɓɓitiɗe ɓe beddi ɗum koye nder camp militaire taw kadi ko laafaji mbulaji tawite toon to Menaka laafa mbulawa gota gagnima hen toon to Menaka joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali Ibrahima Boubacara Keita jillu makko toon to leydi Chine o waɗi jillu makko e nokku biteɗo Huyawi toon noon jaɓɓimamo toon gardiɗo nokku o biteɗo Li Himping on jaɓɓimamo toon kanko on Ibrahima Boubacara Keita omo yaadi e sete timmuɗo omo yaadi yimɓe nayo taw kadi koye ɓiɓɓe malinaɓe ene ɗofimo kadi sukaɓe yonɓe no fewi taw kadi ko janggoɓe ɓiɓɓe malinaɓe janggoɓe toon to leydi Chine o holliti noon omo noddi cetal bitegal Huyawi nde wawata arde leydi Mali caggal ɓe tawi hen beele kadi ɓe mbawa kadi sembolinde ko fatte banggue numérique e nder leydi Mali kala joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaaleɗo hen suka gorko biteɗo Cheikhou Touraba kanko noon koye jeere kanko wonno koye jeere Dabanani taw kadi ko toon to Bamako o jogui ko saret ko ɗum tigui o pusannomo waɗani hen yimɓe bagasuji men omo yooɓe o iwi noon koye wuuro wiyetego Allah Asuba ene tawi nder falde dire ko toon tigui o iwi gam arde gollade toon to Bamako yidde ko dañi e jeere wiyetede Dabanani ñande tan aljuma ɓennuɗo henno ko gorko go walla taw mo dardino e debbo goto debbo noon ne wi yo nawa ɗum banana muɗum ɗon ɗo ɓe kalɗano prix ɓe coyata o nandirde ko ɗon tigui gorko goto ari hocci laaɓi gonnoki sara debbo waɗe makko kiɗon laaɓi ɓenni yeehi ki laaɓi noon accanimo hawruti e joomi ko finoɓe noon e ngal ɗon leggal ha tente yeeɓe jeere wiyetede Dabanani kamɓe kala ɓe kolliri mette mabɓe ɓe guddi bitikaji mabɓe gam hollirde mette mabɓe no fewi caggal jeere nde ngakkude wadde nden ka kame kisala caggal noon dadi ɓe mbawi fawde juuɗe mumen e oɗon suka baɗɗo ngal ɗon baɗal kono haɗo ɗo gonen andaka holko saabi o waɗi ngal ɗon baɗala joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali laafaji mbulaji ɗi hinde Togo laafaji mbulaji taw kadi ko jeeyaɓe toon to Togo wonnoɓe camp militaire tawete toon to Gossi kamɓe noon ɓe jeewi camp militaire mo Gossi oɗo saaha mo gonɗen lomtiɓe toon ko koninkoɓe leydi Mali Gossi noon kene fota wonde 160 kilométre hakkude mum e gawo beele kadi ɓe mbawa sembolinde nden ka e kisal wonande falde nde kala Salif Keita yimiyenke ngana yaltini taw kadi ko ganduɗa kasen mum ko fate banggue festival jazz o holliti noon oɗo hen album woni tigui dernier makko musique oɗo saaha mo goni o yiiɗi yaade ko foftere makko o acca kala ko fate musique ha laaɓa toon to Kay oɗo saaha mahoɓe taw kadi ko ƴogoɓe channel oɗo saaha ɓe kolliti dañde channel beele kadi wawa tigui yeyde ko hunde sattude no fewi caggal nde maaje taariɗe Kay kala ƴelliti ko fate banggue diƴƴe mum oɗo saaha weeɓani yaltinde channel hay moni daña channel oɗo saaha gam ko fate banggue mahango ene séri ha ɓurte joni toon to Kay keddoɗen jamguel ƴiwonde yani e nder falde Kay wuuro woto ganduɗa yoɓima fittando neɗɗo goto sukaɓe ɗiɗo woɓɓe kamɓe noon ɓe paɗɗino kono kamɓe ɗifti ɓen kam ne gañino kono ɗo saaha ene tawe e jaam e cellal e kisal dañi hen goto noon jaltuɗo aduna en downima jaltuɗo aduna e banimen debbo Balil Gaye kam tigui rokkiri oɗo hen kabaro sen jeewi toon to leydi Mali ma en jaaha toon to leydi Maroc ɗanniyankoɓe ɗan leɗe ndewa
ndewani lawola taw kadi ko tawetnoɓe e nder leydi ndi nokku biteɗo tengre nokku biteɗo tangre tonne kadi so ɗon teski e dumunnaji jawtuɗi ɓeɗo henno ɗanniyankoɓe ɗalle ɗe ndewani lawol ɓe kewini toon ha ganduɗa koninkoɓe leydi Maroc jeehin toon gam ittudeɓe toon nawdeɓe e nokku biteɗo Kentera caggal noon sukaɓe ɗiɗo malinaɓe hen goto ko debbo goɗɗo ko gorko ne gonno toon to Tanguera aɓe gonno e bis goto aɓe nawe nokku biteɗo Kenetra ko ɗon tigui ɓe dutti e joomiɓe hen goto on wiyete ko Maymouna Keita kanko Maymouna Keita noon ɓandu makko andama yeeso makko andama e tawtorede mawni ko gorko gonnoɗe ɗanle ɗe ndewani lawol o wirama toon to Maroc keddiɗo noon oɗo saaha mo gonen suwa taw andede inde mum kono kam o jeeya ko toon to leydi Mali suwa taw wirede omo tawe toon to Morgamo Kentera sen ngewi toon to leydi Maroc paɗen ko toon to leydi Guinée Conakry kaggulaɗe mo Conakry gollotoɓe wonɓe toon ɓe taw kadi ko hujjikkinto men wiyeteɓe syndicat en ñalawma hankoɓe dardima e ɗo wawa guinol po kaggulaɗe mo Conakry biteɗo Hawa Keita kamɓe noon ɓe kaldi kono nandiral waɗani caggal on ɓeɗo henna syndicat ji ɗi kolliti gollotoɓe kaggulaɗe mo Conakry yo dartin golle mumen tuma kay catal dengal toon to leydi Turki tuma nde sifodiri e laamu leydi Guinée gam ɓe cotti kaggulaɗe mo Conakry kono hawɗo saaha mo gonen kamɓe gollotoɓe e kaggulaɗe mo Conakry ɓe ganda holno ɓe gollorto ko ɗum saabi noon syndicat ji mabɓe ɗi kolliri yoɓe dartin golle ɗe beele ndeɗon sifande wawa andede no yaari sen gewi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire Alhaji Saydou Kone holliti beele mum no fewi faade Alassane Dramani Ouattara tuma kayde acciti kene foto wonde temedde jeetat taw ko dumbonoɗo e nder leydi ndi kanko noon Alhaji Saydou Kone woni Alpha Blondy tuma nde warti Makkatul Mukarrama ko ɗon tigui woni yimde omo yima annabi men tedduɗo kadi omo yima jomiraɗo tawɗo kanko Alpha Blondy noon ɓuuri andirede oɗo saaha mo gonen Alhaji Saydou Kone wo holliti beele makko no fewi faade e hoorejo leydi Côte d'Ivoire ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen ma en kaale bis taw kadi ko bis gollotoɗo e catal bitegal c'était kamɓe noon ɓe giwno koye nokko biteɗo juin la aɓe ɓe giwno koye nokko biteɗo juin la aɓe payi e nokko biteɗo bois fele ko toon ɓe paano deke noon won boddi mawdi wonno e nder bis ono ni heewi yimɓe ha wi dak kono kadi boddi ndi ne filti e yogay siège uji kono ɓe jiitani nden ɓe gaari haaɓe jetti wuuro wiyetego bois file ɗon ɗo ɓe jippoto ɗo ko ɗon tigui ɓe jii ndiɗo hen boddi won hen kay ndiwi ko pallanteje kamɓe kala ɓe mbaddi ada koye demal kono kam e jomiraɗo e hattan mum hay boddi ndi gatani hay goto ko ɗon tigui ndi nangga ndi wara tene kadi andi juuti ha ɓurte sen gewi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Niger Union Européenne versani Niger kene fota wonde nogas e 1 million koppreje euro so wattama e CFA kene fota wonde kene fota wonde sappo e tati milliard pawɗo temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi million koppreje franc CFA gam haɓade ɗanle ɗe ndewani lawola ha joni toon to Niger jangguinoɓe duuɗe jaaɓi hattirɗe Niger duuɗe jaaɓi hattirɗe gonɗe Niger kala ko duuɗe jeetati kamɓe noon ɓe natini hof mabɓe juuɗe hanki gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko yoɓe jooɓe lebbi mabɓe tati jawtuɗi ɓe jooɓaka tene kadi école aji goni koye uddidde so tawi noon ɓe jooɓaka jangde wodata toon to ñame e hafenma toon to Tila Beri kala toon to Nigéria caggal jango mannogu toon to nokko biteɗo Zari Géri noon ne tawe nogas e jeeɗiɗi kilométre hakkude mum e nokko biteɗo Damasket ne tawe kerol hakkude mabɓe Niger ha ganduɗa jango ngu ko famɗi ko kala waɗi kene fota wonde capanɗe tato e goho e koninke wasnoɓe hen pittali mumen kene fota wonde sappo e jeeɗiɗo neɗɗo majjunoɓe ɓen majjunoɓe jiitama mabɓe kala so ndendi oɗo saaha mo gonen ko capanɗe nayyi e jeetato e koninkoɓe leydi Nigéria waraɓe taw kadi waɗiɓe ko fedde witende Boko Haram toon to leydi Cameroun paɗena Paul Biya holliti sifodiri toon to leydi Chine kene fota wonde million kene fota wonde 20 millions e yuan so tawi wattama e CFA kene fota wonde milliard piccal jeeɗiɗi ɗum noon woni ko gam yidde adude jaam toon to falde Angalfona sifande wonde ko lawol Douala faade toon to Yaoundé lawol Yaoundé faade nokko biyete Ida e lawol Yaoundé faade nokko biyeteɗo Kirbi lawol Yaoundé faade nokko biyeteɗo Nimlata beele kadi ya garani newo e nder
leydi Cameroun kala tonto Algérie Abdoulaziz Bouteflika bannoɗo balɗe jeegom tonto Genève ngam yurnitade cellal ɓandu mum lamɗo jaaroy duuɓi capanɗe jeetati e goho gonɗo e pousse muɗum guila hitande ujunaji ɗe sappo e tati yarata koyɗe ko gofɗuɗo arti e nder leydi mum ene wondi e cellal timmugal no jayde leydi ɗi kolliri kam oɗo saaha mo gonɗen ɓe pamani lamɗo tumande arti kam oɗo saaha hay goto fawani makko taw yitere so wona ɓattiɓe mo ɓe tonto Afrique du Sud gollorgal pewnogal ko fate banggue fetilaji kame kuure ko ɗum tigui fetti toon kikiɗe hanki o ha ganduɗa yimɓe jeetato mbasi en pittade men kene fota wonde yimɓe sappo gañimi hen taw kadi ko gañanɗe musɗe no fewi subaka hande o tonto Johannesburg e nder Afrique du Sud ko laaɗe ɗiɗi train mbuɓɓodiri toon mbuɓɓodiral koyngal no fewi waɗi noon yimɓe sappo gañiɓe hen tonto Afrique du Sud tonto Somalie kamikaze goto kam tigui jaggui werla mum waɗi hen waɗi hen pettoje e mbokki ɗum e immeuble goto ha ganduɗa kene fota wonde yimɓe jeegomo mbasi pittade men yimɓe sappo goni gañiɓe hen taw kadi ko gañanɗe musɗe no fewi tonto Uganda naɓe oɗo saaha mo gonen finoɓe nder lindi e nokku biteɗo Ngoma goni koye caɗele musɗe no fewi ñalawma hanki o ko nooda mawba no fewi noora kam tigui ñami toon debbo mawɗo taw kadi wambuno ɓiyum ne ƴogoya ndiyam ɓinguel ngel yarano koye lebbi joyya kañ bañami ɓiɗɗo kame nene o kala ha laaɓi ɓe kolliti e wiide kay biyete ɓe kolliti e wiide Bachir Hangui holliti wonande kay ñande aset ɓennuɗo henno noora mawba warama toon ɓe ganduɗa aba peesa kene fronde temedde jeeɗiɗi kilo ganduɗa ba ñami toon kene wona yimɓe joyo finoɓe wuuro witego Ngoma kolliti oɗo saaha kulhuli men mawɗi no fewi noodi ñami toon ɗeɗo henno balɗe kene fota wonde e capanɗe tati e ɗiɗi naggue taw kadi ko jaranoɗi e goɗana maayo oɗo saaha noon kamɓe kala berti juuɗe faade laamu ngu nde walla taɓe ɗiɗo hen noodi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jabir sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to leydi France kame siri Malaisie e ha toon to Brésil kame Afghanistan Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jabiri koto leydi France puɗɗortoɗen to leydi France galle Élysée ko galle lamorgo leydi France ɓe kolliri tigui ñande aljuma garoɗo hoorejo leydi France ma jabbo sehil makko nanda makko biyeteɗo Angela Merkel chanceliére leydi Allemagne ɓe o jabboto felliti jaɓɓade mo noon o suuɓi ko wuuro Marseille ko nder toon o jabbotomo jaɓɓogal ngal noon walla visite makko noon ko riño taw ko riño gollal woni réunion de travail maɓe jewti noon ko fati gurdam ndeɗo fedde witede Union européenne maɓe kaala ko fati haalis mo fedde nde ñamata biyeteɗo euro ko fati migration woni tigui ɗannatoɓe natoɓe leyɗele mabɓe e ko fati numérique e golle goɗɗe taw ko golle international ha joni ko leydi France keddoɗen gorko goto mo duuɓi goto faratanajo mo duuɓi capanɗe tati kañum tigui wara hanki subaka sanga 8 heures subaka e damal natirde hôpital ngal Martinique e nder to wiyete Bouche de Rhône kanko noon ko fella ko kuure kewɗe no fewi saabu kay tawama ɗon fodde nogas duuyi woni duuyi kuure tawama ɗon to wara ɗo police noon e oɗo saahaji to halfinaɓe los ngo ɓe kolliri tigui hakkillaji mabɓe nangui ko wiyete règlement de compte woni tigui walmo wanno taw kadi walde wannoɗo mo nguuto kañum yooɓi fitade makko ɗum noon so latima kanko oɗo baraɗo hanki kanko wattata sappo e jeegomo neɗɗo baraɗo e nder Bouche de Rhône tawa kadi ko wiyete règlement de compte ko ɗum saabi wargo makko koto leydi Syrie paɗen e nder leydi Syrie noon e nokku biyeteɗo Altanaf noon ko ɗon base militaire taw ko ndeɗo fedde coalition tawate e nder on base noon mbiyen e nder on diwan ko yimɓe jeeyator taw koye jeeyaɓe e pelle joguitiɓe ɓattiɓe laamu kañum tigui pittalu men jooɓat toon ha joni kabaruji men jolam jabiri ko to Malaisie paɗen to Malaisie noon ko rewɓe ɗiɗo taw ko rewɓe lesbienne woni tigui rewɓe jokkodiroɓe e koye mumen woni rewɓe resodiroɓe hakkude mumen walla jokkodiroɓe e koye mumen ko ɓen tigui nagga ñawa e nder leydi he ɓe ñawama noon eɓe piye booli jeegom woni cabbi jeegom eɓe piye tawa ko cabbi ñawore diine cabbi diine eɓe jooɓa kadi monen mabɓe foof ujunnaje tati e temed tati ringuitte woni haaliss mabɓe o ɗum nene guimen ha 690 euros pelle kewɗe noon pelle haɓantoɓe haqqe ade kolliri tigui jadani e nden ñawo koto leydi Brésil paɗen to leydi Brésil noon ko cumu mus ngo waɗi toon e nder Rio de Janeiro woni lamorgo leydi ndi ha musée mabɓe ɓurɗo mawnude e nder capitale o on musée suumi ha e oɗa saaha joni noon ɓe ganduɗa holko saabi gon cumu koto Afghanistan paɗen fedde taliban en ko felle ceɓɓitiɗi tawateɓe nder Afghanistan ɓe kolliri tigui wonde goto e mawɓe pelle mabɓe tawa kadi ko fedde ɓurden mawnude no fewi biyeteɗo Jalaluddin Haqqani yalti oɗa aduna o ma yi tigui e ñalawma hanki o ɓe kolliri noon
gal non de o wondi e oɗo rafi musɗo no fewi tawa kadi ko rafi biteɗo leucémie noon woni cancer mbuo ko ɗum tigui o wonduno ɗuɗo duuɓi foof ko ñalawma hanki o noon ɓe kolli tigui o wasi fittade makko ha laaɓi tawa kadi ɗiɗo duuɓi foof ko sellani ko ɓiyi ko biteɗo siraji biteɗo siraji haqqani ko kañum tigui lomtinomo adduno nden fedde e ɗiɗo duuɓi foof ko sellani kanko noon nden fedde nde tigui taw ko fedde witende haqqani ko noon tigui fedde nde wiyete ko fedde hewde do no fewi hewde wonde janguji men taw ko janguji musɗi no fewi e nder leydi Afghanistan saabu e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi e lewru mai capan tati lewru mai ko kamɓe mbanno ñangu mabɓe e nder Kabul lamorgo leydi ni haɓe jooɓi fodde 150 neɗɗo fittande ɓe jooɓi ɗumen kamɓe noon e kala saaha kadi eɓe kewi ciblude woni tigui yimɓe taw gollotoɓe e laamu e saaha foof kadi eɓe nangga hoɓɓe ɓe namdo jeenari huñari mawdi no fewi e jeenari kewdi kanko noon oɗo kanko biteɗo Jalal Dine Haqqani ono teska tigui ko neɗɗo o jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi kala nde o yiya omo heewi wadde kaala makko danewa omo fiili kaala ndenewa omo jogui waare makko taw ko waare fewnade ha yoori e kala saaha omo heewi fudde waare nde jolam jaberi ghali abouba ɗo yeeso haalirde musidɗo mon guiɗo mon sewi mon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena